hande en koyni koye men bibbe leñol men koyni en hande kala gujju wiya wiwi gujju walla wiya voleur walla wiya sacci hade ande dol gon non wiya tan kullu keddo non Allah so kullu so be ngari be taw wona kullu ne wada saha ko no fuyewde wonta ko sambal dem ko eden badi enen buri leji di fo d'accord Allah na bayi buren kono je won kala gayrak sar taw Allah di tawte koy men jeya kala to bindan yiya koy men jeya kala to neddo dawnaani remnen yobe temdoral temi di koy men jeya sa yurnima kasoji tawta ko enen buri heewtu sa ari jama tawta hedbe cagal be ko en jeeden kewata en kewani arde tobe dum non hankadi yonti jeewen bural men gal mele ko gal gonga walla gal wana so gal gonga den so gal wana go jeewen no burdo sel burbe be no bandi ko non batten bandiraabe nangudiren njangen njanginen suka men podden koddigal moddal o ko kulaajo jiya ko gecce walla jiya ko mali an ka gal yaaji ko do jeeda kular kalto non non nanti ko yarta ko sam wala keddam kambe biyata an ko dum jarta ko nayo ayres dum gaynoyta son ari don nantino wala dum so halta nana galayaajo so resi debbo kula tan jibidi so gorko kula tan resi debbo galayaajo jibidi nan enen ken gootum wana mbaale mbewdi ko mbaale mbal tan wala mbewa mbew matundiran hakillaaji nangundiran sen ittani dum do hakkude ma en jiitundira sen jiitundiran en gonata sen gonani ken dadatebe yimbe tinno tan e koy mumen hello hakilla daro tan itta yumma yintan tam ba ma yintan tam chadele jogiden de en ji leji fo jehi ngoppiye